woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko temdejo pamaro hakkille woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere dindel maɓe gurta fo gande ko baye ɓore ana sindima mette Nena bandam ase buri join gonde baynen amin ada gayna bernam de hala ba wallahi allah don ka banyami wana suwa patay ka suwa ala jam nyalle mon ala jam hire mon ala jam wehe mon ala jam wali anu ngi mi halande ma ko ni kay mere wopani wi ke winde onon kay mere duñani on ga mere widdani on ga taw ka suhuju non ka gafta non a nyama leydi ummo nyama taw ka gañu ko nyamata haladi heddi ko biyamo no wona nyama hedo gila min ngari galle mon salmindema biyamo nana jam no jahami dem gonmi ko boji tattudi mo wi feede ma boni a gasni halaami de ko an nyamata an wala diwo jamma an wala diwo nange hoore an wala diwo tisbab joni a gayni ko ma ko halabi ada men buyo ko jinambe ko faama ko am ko non mo memi dum tuuta ko jero hoore ngallo modi fokkar tuuti maaya ana kala mami ko ana wari haara hande kiza hande an attules allah nankoda allah jimay dow ma an kay ne wonno ka sugun ko di oru njata hoyno dow ndara nangue o do hono neddo yarata e galleji yimbe minen somi suhuñabe somi ñamobe somi lorobe ko do kalgata ko do tawmi an kay ko an won suhuñu an mere kay ittano no terrasse addude bas mere ittano no terrasse cikaw dow attira hay bas attira ngel no lesel suhuñabe de kadi be oroyji
te kadi haymo yiima Wallahi yi suñu murnande kadi ma nde ɓoroyji. haymo yiima yi murnande ma nde yi hofande ma nde aɗa nde gonɗa koye fewjori holmo poɗɗa diwonde hannde kono ñande diwonde a ɓiya mo mami diwdo pottere mi ñoƴƴuma ha mayja bonde ñoƴƴuma a wonta an sukaɓe poti ko fiidema an poɗɗa ko weddere kaaƴe ha ñola an kalmo weddimo kaaƴe mayde bonde yana e muɗum ono seele ono ko an ka ceele mbo a ñamata e kono o sa ñaami ɗum wallahi allah falto koye goddol ma kono wallahi nene ma allah ñaaw allah ɗanayi o woni suuño o woni adama wonda ko hammadi wiyete mi anda jam kay ala ko debbo wiyete hammadi wi ka suuño an ari ɗi yiho kono wallahi o waɗani fof ko babam waɗi ni no loddimi wallahi yo allah ñaaw hakkunde me baba ya barke fati e salatul fati ya barke nangue ya ɗo way dejjo defanima ruy nan nder sa ari ñama lelɗa tuguñagal kay rewi koɓe ɓeɗo ɓe bone yani allah ñaaw hakkunde men ya barke fati e salatul fati Kaja nam gogo mi haɗimo laabi temedere noddudema laabi temedere mi haɗi ɗum hammi maayi runki mi wimo somi wimo Kaja law goto wiyam nam ha jolles holno haqqille jogotoɗo ɗo o holno haqqille jogotoɗo hay ɓoto forti koyde gara joɗɗayde on aɗa foti no maleydi ni amata mbiɗi haw seeɗa accu ndaar bil ni añino ndaar sa xam ni taɓaɗa ni ngiɗam ni gañmi hay puisque xam tan normal ɗum ndaar sa xam ni jamgude cuule cewgel ɓalwe gargel ɗongel ha kalanɗa bamma o yiino bamma wi hocci poɗɗo jotta jodɗo kono poɗɗo jotta jodɗo ko cuulel ɓalwel garowel ɗongel a mbiɗa o ƴamima o ƴamiyame o haalde bamma min kaldi o haaldi kede bamma aɗa min ndimi haalande komi noddowo joni bamma ka beltima cikkuɗa ko bettoɗa mbiɗa nodda bamma kala aɗa andi baati aɗum jimmi haalde ko ñiɗa jimmi haalde so bamma ari wi baba min wino mboɗo yiɗi mi yiɗa eyi ɗon najoto hoofane an wino aɗa yiɗi a ƴeete yo yiɗa mbimi wiya yiɗa so ari bamma ari wiya yiɗa hande yiɗa janggo bamma artan mi haalde ɗum tan mbiyaɗi yiɗi ƴeewa ko nañƴa hen salaamaaleykum Kadi
gonɗa ha salamu aleykum ko woni kadi ya weem ko nanɗa holma ɗom ha haalnam men ha gobi ɗo hande eyyi mo goɗɗo hala tuwa ɗum ɗoyti i ya weem holma heɓ eso Naam. joɗo ga an aɗa joɗa less jo doga Amin. ba jo doga aɗa joɗa less ɗelle mi wona yumma mi haali hen maayi abriga ga Ko ɗum woni? ala yo anga aga min de ñimbuloma ha ɗon mbaɗa hakkude mine wawa ala bimi o moye leydi he omoñi joɗade leydi Famani wala. joɗa ha feewa foto comdima ni joɗa ha feewa Ko woni? sa paɗi deta deppe sabu lorda ɓandu ma ndu ha laaɓa ñimmigo lorda ɓandu ma ndu ha laaɓa guitta no mbaɗa ni hoorema nde gila hanki mi yaata ɗum ngeri jaw moorma guer fati duttimo guer fati ɗum ɗo sefo Ko an nuddi mi haalde am. ala ɗum ɗon yimɓe ɗum ɗon mimi bangani Naam. ko yewtere tawɗa ɗo yewtere hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗum hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo o to nangumomi ɗo heñanam nde won kam ki mbañum e makko te bagage moftumi o joorade moftumi nde kanŋe moftumi ɗi boluji moftumi ɗi kanko jinmi limande kanko woni afam hannde sene limane kanko limanami kono noon holko woyti kam ɗo ko woyti kam ko noon minema ko hamin jaadi hen ko woyti kam ko hamin jaadi hen de mi hokkata ɓiyam mo yiɗa mi hokkata ɓiyam piyowo mi hokkata ɓiyam jayno jalo sangara mi hokkata ɓiyam jayno yamba o wi o yiɗa kanko wi o yiɗa mi wiyan non baba ha Ha mbiɗa yiɗa. Ha? ijam Wima wiyani noon mbaɗi. On tinnuɗa ay oɗo kana ɗum ɓerde makko haqqille o ko jaaɗo. Ɗo joni ko garmi ɗo tawmi kadi jooɗi omo jooɗi to leydi so ko jeejimo less. Ko pourquoi aɗa jooɗo less? la ilaha illallah Pourquoi aɗa jooɗo e leydi? gogo wi noon an wi noon gogo An sa yiyani mi tan hetto aɗa waɗa accusation toon sa yii kam hetto aɗa wiyata naññami. Way an tima merde way mi rokkimo gasi te ko kuttoy toon. mi nayi An kay wona hannde najja ko min nañuɗa. taw kako minet ma joɓeɗen kaldi ha nandirɗen mbiya noon O wiyani. ya weem mbiɗam koye gonɗa il faut mi woyi tan natti wawde mo mayruma en kay mayrude mbaɗa andi ha e to gommi ɗo hen eyyi ñaguimi allah tan ko dañde hayso taw ko ujunere walla ujunnaje ɗiɗi i e rondo oɗo fayi pari min o ɗum hôpital la ilaha illallah seydna hamde rasulullah kadi an ala kedduɗa yam an ya ɓawlini yeeso goya ɗe ko kecce puli cika noon kay ko jiɗɗi holmaɗe ɗum ɗon probléme a ɗum tan ɗum ha wallahi ɗum woni ɗum tan hannde jiɗɗa ɗum tan ɗe caɗele tan hannde gondumi ɗo hen ɗum tan mettuma ha ɗum tan yam eyyi wallahi ɗum gonɗum ayi ha anayi ha wallahi mi min kokkuma allah ubbo ande makko wona bondinide yorde gisi mina kadi a waɗi kam an kadi an mbaɗa acte ladde wona hokkam ndiyam wona ñamde yata kanam ɗe kette deeɗe ha kadi an ka salo kadi an il faut hakkumen haale an kadi mbitaka nanoye jeeña an ka naafiki an ka naɗi jeyda kadi ka seyɗani an an wallahi ka ina warindemi bandiraɓe makko a warindemi allah an an ka naafika mbaɗa ɗi boɗeji o verte mbaɗa gonɗo Saint Valentin ko aɗa yaaɓiya anlam haala fari ko ka diiji wul allah risi manda ko esa risi wul ko esa risi oye faari bari yo cukago muɗum oye faari yo cukago mum oye faari yo cukago mum oye faari oye battane muɗum la ilaha illallah waɗa gorko ne jogui harmeji jeeɗi wona ala aɗa jogui wona ala wallahi ko allah ne laara ɗum kono hay ko lawol la ilaha illallah woy neɗɗo yo e battane muɗum Oɗo ka nawɗo futtanu haɗu ɗum fof ko jalla kala ndeke ko wiya aɗa waɗa ɓe ɗo caggalam ndeke laaɓe am min par ce que sa yii kam kolla seydinagal naafigagal par ce que o jottam ko tiñe leydi he
heddi aɗa fiɗa ga e jotno e ko heññera o ko lakara o ki ma wona gonga wona ɗam huuɗon mbiɗa e maɓɓe sa haalde wiyer komo jiyo o haqqilo ko jaaɗo wayi accu jambo kanko wimo mi yiɗi sukor ko ari ha ɗo wi bawmi yo ar min mbaɗa janggo fargan o wurti o settay ma ko wala yimmo ko wuro de wona hokko wi kaw wala yimmo haɓɓanmo tekken wi kaw teg haɓɓinimo tekken wi kawmo mo tinɗu inja mine ma fole jooɗino no foha kadi yum goggo makko ari itti tekkere waɗi haɓɓede min so tawi makko haɓɓi tekkel walla haɓɓi garewel mi tinani juma fuuta sa te on ngala droit haɓɓude taw mi tinani hay so tawi mi tinini mbiyen komi yiɗa ko gorko arata ƴamde a faami oɗo ari ɗo mi yiɗum yonel bawmo haala gasi te ka mayi korsa noon mo mbiyata aɗa holla yeesa mo on korsa wodani guila ñande nottaɓe ɗo eɗa takki ɓe guyka guila ñande hen kumba yoɓi addi kalis o nani toti kam ame ngumo weddalma kalis ma kalsoke ala fo faamu capantati ujune kalso yo ara ha ɗo mi tottade eyi kalso yo ara ha ɗo mi tottuma noon tetta e maɓɓe complètement mami nanguiɗi hen hey ɓe sunani min teɗo kono tetta e maɓɓe complètement mbiyam koye accu ɓesgam an ka cukuni ka ñamowo merci ano ñamiɓe sukaɓe merci wa boñiɓe sukaɓe way merci jal kay jal ha kayna wallay barke sekki jan jal kono so Allah jaaɓi min wawma wawi yumma wawi bamma somi mayani ma haala ka ma artuɗo ha yam min ko gueyi jettami min komi nebu cubballo kadi mayamo yarani ndeɓe baccani bala maje ɗeɗa limbere kayne wona awa seeɗa biso seeɗa wiya mayo ngo soori min ko gueyi owo debbo mo ɗurrami sam woto woye nami sabunene worani duniya woni mere yurminima to jawdi yurminima to diwre sakanone ade wa yaltude wuro ngo wa yara hayno kalto jaltu wiye gujju hamane ay an asallahi an ke wadde amade ko mbiyata wona ko wadde wona goon an dañi wona andude mbiɗa mo gujji fof yo wi gujju so wi ha natti wawde wiide ma deju an yiya haajuji ma e hammuma ɗum hamma liggade kecci kadi mama liggade en ko kawantuma jaha sene liggi o min mono min ɓuuri bonde kala ko gonɗa ko fof min wonma ɗum min netti hay min hoore min joni wuro ngo mbaɗa usten koydam somo yaha ko jamma so mbaɗa yalta ko doggu gardame galle anam fo woni no haala mbiya liggi haalaɓe ha wicca en tout cas tal natti wa hankadi ɗumi he ɗon joddame e galle mi yadanema hannde mi yadanema janggo kono ko almani ko tawi so baba waɗi tum kalno ɗum ligguey kam liggey ma a wawa accude liggey ma à cause de ɗum noon eyi so gattimi wuuro ɓen mbiyami komi gujju te min so ɗum ɓenini min komi jiɗi yaltu wuro ngo définitivement jiɗi yaltu wuro ngo de mi haaɓe ngo wuro hankadi eyi an jiɗɗa kam accude mi ɗo en mima e oɗo galle ha dew gurdam gurmidam ɗo aɗa ñen ha gacca aɗa ñen to paami ñen an aɗa selli he no anndanɗa ɗum ɗo e hoorema he saɗa wawi ñettanani ɗum hoorema he a wona cukalli ka kokka mum woni kelifaɗo a hanga a jinna an déjà gogo kalko mbaɗi no joni baba nani yen e makko a muñata joni gasa somi gogo timmaki galle bamma an jeeyi galle bamma salamu aleykum maaleykum salam an ɗikom mbeɗa selli mbeɗa tambi jam tan ni mawlumi jam tan bisimilla jotto selliga nana ficcinnani ɗum ayde ko haajuran kadi hay jam wona jam debbo de fof mi rokki danade somi lelima
wayno ko gulani mum nana mini somi jooɗimi kadi o sikata ko noon alhaali ko wiya oɗo wujji o wuro ngo sa yii ko ɗum haalte sa kala mbaɗa yaade maayo ko ɗum haalte jeere ko ɗum haalte partout ko ɗum haalte joni dal solution goto jiimi ɗo solution min alhamdulillah rabbi alamin ko moftumno seeɗa ko moftum ko noon ɓen noon hankkandi ko bohara ko wujji saɗa yaha ko bohara wujji ɓi kaari wujji cakka goggo mum waɗi dani watti dani ɓen noon kon noon a arat tan inna bagasal ma so wutto ɗiɗon taron galta wuro ngo a haali ko ɓorin kam sa yalti wuro ngo han min foofa haqqilla mo de somi ɗanima kam somi nandimi jam kam mi wawa ɗana somi ñaami kam mi wawa dolde goggo man goggo hen nen kumba ndewa goggom tamina goggom tan pujotoma nen kumba min ko kallaho mi yadan hande mi yadan min jam iko tammiɗa anndugal bohal fum tawi bohal ala mo andi bohal ko min tan andi kadi bohol wawa yaddumi ala kadi wawa wondemi ala kadi ko cukalel hande wona suuni ko tan ko haqqille cukalel ɗo jogui kadia mino sinno ko sagam haala ɗannugol kam gaccol ɗum less kadia haala ɗannugol accata he less han accata he less janggo so yalta wuro ngo o wawa deydi mi wawa deydi kala to tuuno ko wujji matan ko wujjere kono welma ɗum noon wadde tawi ko on décision ƴettuɗon haɗa mon famodirde koye mon mi heddere mi hani tade ha bam ala konngol moɗami konngol kilifaɗo so ari bamma kadalaw sisar hen ni aha kay konngol jibini minen bamma sene sisarno wiyata kanko wujji ko ma sakkel bamma hankkadi watti andude bohor itta bam ha juuɗo wiyani bohor itti o wiyani bohor itta ɗum koye woni foof ma Allah feññin tant que ɓi bamma o nanɗon ndu famour ɓaleru nanɗon o wawa wadde o mbawa wadde hunde mukk ha kalnam bammon ha jaɓa ko tampata mon ɗo yaltade galɗo o tampini warma fel fof no wawi waɗi o tirti kanko e yumma ha bohor joni kono mimi darta ɗum nen kumba a jogui minen konngol kadi a jogui minen waaju kadi a jogui minen feere ko ɗum fof e wawno ko min wiidemo accano ha bama so bama somi fof wiidemo wawi wonde fomi ma konngol wona noon mbiɗa e min kam ko ɓuuri yawde e yaccade so a ari kalde e makko so haalde makko dekkotiri hasko janggo yottir bagasel makko ara galle to totama passe o yaha lawol kala to yiiɗi yaade yo yaha o yalta wuro ngo tan o yimɓeɓe pofto jaa inchallah ma war toon totam ɗum ɗo pasamo anani ɗum pas dokkita an réglata an ɗum kam jawo ka jam jawo a kaja ko ngama kaja ko jawo de e hokka haqqille hoorema mbimani ƴay ko yima ɗoɗo sa micciɗa hen no fewi mboɗo mi yaha nder kono sa jooɗima miccima no fewi ma andi ko kalmi ko gonga nanguɗo ha baba arde kuji ɗo no muɗum mbiya yaade mi yaho mi wawi yaltude wuro ngo koygal ma ñamagal towtananoma min mi wawa hedda ɗo somi yalte bool yimɓe ne daara enen mbiyami komi gujji walla komi bandi mi ƴetti kay gogam to wona gonga yimɓe kala ɗo ñami ko noon hankkadi mi natti wara jooɗen waɗat fippo hankkadi mi yaha hajam bawma so tawa hagga What a way, nami, tabune ne wo